Salam. Alhaji Jawro. Alhaji Pecare. Yo waay, mi yiima ka a nder wannaare no o waɗi. Wor Pecare, wor Pecare. To. Wato, imaɗa yenti Arafat. Eh, imi himbo. No giɗa himɓe. Kai! Kai! Yaani en tuɓi hayre nden ɗon gi'an mami leñol mbimi Allahu akbar, Allahu. Yo Jawro non waɗi. Ay, aduna ɓen ɗon Pecare. Wato, na ko cawimi ɗuɗuki aduna ɓen ɗon ɓe hu wi'ay nayi an ɗuɗiri non. Eh, kai. Wai. Oya an giɗa e ko danni tan. Kanjum boyanta. Giɗa e ko ɓen ɗon en tuɓi Arfa wi'an nayi maɗa. Ai. No gaɗanta ɗi? Wanga alhajiya nga gimi ɓaɗa ngan. Wallahi mi sakino. Kay min da mi yahu mi warta mi tawa wonde ɓujiri an mawniri non. Kada mi nani belɗum. Allahu akbar. Wato da gimi ɗan ndiyan e ƴaɓɓoni hi. Andi ko numtumi? Allah e iko mum. Andi mi yehi ton mi yehi hubbare shehujo Sokoto. To de shille nan giya jaabi shilloymi. Na'am. Kanjum woni ɗen ɗon shille ɗen ngoni dalila ngol shangol ngol wi'ata kwara. Eh? To ton ma mi yehi mi hownoyi laamiɗo Muhammadu Barkinɗo mo Yola. To de kownoyi momi to kownumi laamiɗo. O hokki yam cuutan jarmi, mi aka nana o walidi yam. Nde ɓurtoyimi jimma, nyoppumi goɗɗe shille. Kanje ngoni ngol ngol Binuwe. Allah e iko mum. Eh, to shangol ngol ko gari fina ngol mawni. To nde garmi mi huulowa ngol he faɗo an soli. Iri ɗen ɗo hon guppiije ɗen ɗon. Allah e iko. To ngon ɗon faɗo mi ma ka nana han motaji watta lodi. Andi ɗen no mi mawɗo. Faɗo ngon ɗon ɗon ji'ata kawai in waɗi ka hunginki aduna dow maggo. Allah e iko. To a nani. Ai ɗum waɗi non. A andi mi ton to jooɗiɗen. To de ɓurtimi mi nangowa diya he kawrumi woɓɓe tukari en. Tukari en ɓe Najeriya ɓe ton. Ɓe gaɗa habaru no on hotirta, no on hotirta, kamɓe ɓe coɓi Saudiya ɗum ɓe giɗi ɓe kota. Na'am. To goɗɗo tukarijo de o rokki en tausayi. Mbimi o hani mi hooramo wuro Madu en makko. Allahu akbar. Nde jogimi jungel ngel. To kanko ton waje ɗum o woni. Enugu. Enugu. Nde jogimi jungel ngel daga Saudiya nde perdumomi dow. Ai minti 5 ɗuɗi sai dai nan ɓe hoɗoy to on Enugu. A wi'a ɓe a waɗi no arrowani. Mi yehi Ilori. Allah e iko. Ton mi yehi Sumpo. To mi wartay ɗo min garoy wojje Oloko. To ɗo he direba wi nebban re'i, ra wuro nebban wala jayri ndi. Allah e iko. Mbimi a haɓa, hokki hakkilo maɗa. Ai daga en gondi a wala wannare. A wala wannare. Ai nde ɓurtoymi nangumi tinde mota ngal ɗo, mbimi ko moye jogo korwal muɗum. Dama lodi Kano nga waɗana. Allah e iko. Ai nde jilumi nga ni hinnon. Meɗumi ferki nga, heni jiɗanga kawai ton tashan kuka, hai nga dari ɓe jiburtowa. Allah e iko mum, Allah e iko mum. To a nani. Ai ɗum wala mamaki. A, to ai ko haynade wala ɗo ai. Ɗum wala mamaki. To a nani. Kanjum sheyɗan hikka andi dankali e ferdi ɗum. Dankali? To ni a yiɗi do'a hoore sheyɗan, to um heɓonoy ma dankali daga Najeriya dillida ɗum. Ai hikka. Banda Allah taimaki yam. Laamiɗo hulɓe hisni yam. Yo bone jaraymi. Allah e iko mum. Mi yehi mi fera. Mi fera sheyɗan. Bo humi ma ka nana laamiɗo Saudiya waddoyi. Kai. E ayari makko, e tawaga makko. Ma ka nana mi feri hayre he bo humi. Hayre nde ƴaɓɓi kawai heɓi mo to tiinde. Ma huwa, ma huwa. Kai. Ai nde meɗumi ardodaki. Askaranko'en ɓen ɗon ɓe tokki ha ngarmi gaɗa laamiɗo hulɓe darimi. Allah e iko muɗum. Ai, o wartante ɗum. Eh, ɗume ka nana o surani yam. O dole o suran ma. Ai mi heɓa ɓedditimi, hede o hoɗi yam, o yaari yam ton to gomna Bauchi Bala Muhammad. Banda kanko da shule ma gutti. Da shule an gutti. Eh, to iri maɓɓe kam dama yiɗi hu hitande ɓe kijjo. Sabo iri meɗen, iri meɗen. Ga Allah ɗala joɗaki dow shangol ngol. Na'am, to. Don da iri ɗe pewɗe pewata ngol shangol ɗum wawa ko ɗum ɗum. Ɗo ngol tiyo wala. Allah e iko mum. Mi nanima jam. To boɗɗum bo Pecare. Madalla. Boɗɗum bo. Min ma hammi aɗo ɗum no ɗum wa'i. To. Eh, hammi looto.